Hande kotenen jeto tile uru janvier 2024. Hande kadimu yo wo mui yen tinti du jamaji jenti be meng eno kukala ko jentoro meng elala gala du nangal men salmini yo mewi yon kotuli ka kumpital. Wana no fami ronon ko fendo saido men humpita tan ko fendi ko fandi kander leji meden kono ngache ya hake me watte soke jemon top bede won den tindorde den. Tipu de ko tawata kon cadunal carburant woni ko addi tallalla ke fota ko fewti haray jande nen ka der leydi meden do woni ko gouvernement on yetti e bore haray okko golf be jangaybe ben gurte ko yata yontere ha be jettay boreji ko hondu woni ko be holli men watta dum e sokeje mon ka der kumpite men do Sengi uredun do wana men hollirno non kadi ka kumpiti amey yawtude wonno ko de mojobere syndicat wonde dartanade winda wawlay jonni gouvernement o yontere do yobe accu ko fewti haray ngakki gol golleji din hella ka réseaux sociaux ji ha golle winda wawlay tippude non ko tawata ko gouvernement o wonali ko wayli haray den e bore do woni ko be yetti e boje kesse ko hondo woni ko be bindi me watte dun don kadi e famu mon ka der kumpite men do Jamaaji jentibe men ko tobbe de wonden tindorde den ni godde go wonay ko watti e hore de do en tinde joni firten fensiten Kumpital Nenone la misal menti non fi fokkintingol kumpite men den en honori en fuddoray gouvernement o woni ko jetti e bore hare jarnugol jande den fo hella ka der leydi men do dun non ko tippude ko tawata kon hare carburant on hino addude sattende ka der leydi men do dun do woni non sombo ngakkingol jande den ka der leydi meden do ko dubar sibe jetti e bore darnugol jande nen taw bil hande e detenere jetati le uru janvier ha e detenere wonde arde sappo e nayru uru janvier 2024 e der non hare dum bata ko dum webiti gouvernement o wonno ko be ma ni di konguri do fiyo me wa hubindade de sattene de wondu den ka sayon fewndi do gouvernement woni ko yetti e bore haray darnugol jande den e der leydi din fo itti e de tenere do jetati ha nyande 14 lewru janvier wondu ngarde e der non di e boreji mabbe haray woni ko be holli ka sayon fewndi do haray ceggu carburant hella ka station ji dun do wonali ko wayli hay sitay soy soy jo hino yaltintinde hari ka sayaji yawtude do dun don hino hasika be do woni ko be holli wana no woweri non ceggu carburant on ko guluji 12 be beedi di konguri do e hakkunde amen meden gollude fotan service ji din fo hino wakilino immi dari dankaran ni fiyo jemaaji di waaw hebude carburant ka der leydi men do men andintinay tun non haray cioggu gasoil on ha hewti e sanson dun don cioggu mo waylaaki ko guluji 12 e der leydi din fo ko gonga haray hide wondi e sattende ka sayon fewndi do tipude ko nde no kure ko sumi konka capital meden Conakry kono meden wadude golleji men nabi de leede kawtal je meden den fiyo be wallito en no hebiren carburant ko du woni ko beediti gouvernement bawto be lannitaade jamaaji din fo haray bembunnagol fino fejjiren e den akkere do bay hibe wakilaade do dun do waawira iwirde hospital Sen fejje dun do yewten ko fewti muradi politique din battane tumbondirangal be wadata yontere kala hella ka capital meden Conakry e nde asewere yawtunde nde mojobere politique et RPG arc-en-ciel ko be tumbondirno kada kunde mabbe wonno ko be badi do yewtereji fota dun non ko fewti haray di kongudidi yawtuno horeje transition on colonel Mamadi Doumbouya ko fewti jojjingo délégation spéciale ji e der commune ji din fo mana e kodole misiddaji din fo ka der leydi meden do woni non ko be wadi yewtereji fota ko fewti dum muradu ko be holli sitay gouvernement woni ko holli den e bore don ko bay haray hibe mari fondo bongo iwtingo baw dun don fi ko buri ni en jentuto do lansana kumara on voit automatiquement qu'il y a un agenda caché dun non no yaltintinani en no di piji ibe suudi en dun non ko ko fewti wadugol di délégation spéciale ji kacaye e kamisidaji enen non ka RPG do iden tanjini si délégation spéciale du wawa ma wadede o si tawi bonnere tidunde wadama madum hara happu lamu mabbe ngu woni ko jofi si hewti don non ko wote hana wadede si wana dum ko landon ma ministre halfinado kolole misidaji ni yettata e bore beeditanabe happu lamu mabbe ngu ko dun sariya on holli si wana non dum wada RPG on do kanyun no bugiti ngom fondo mabbe don ko men falete landade men tintinno kadi ko fewti o sariya mawdo dum hewta ka mojjine goddo go bay dum non fo ko fitum dasugol koyde fi en tongo fi no golle transition on no yarde no haniri kono non transition on ala yarde no haniri et pour dire que la transition va bien la transition ne va pas bien hospital wana no mi holliri on non ka tobbe hunorde e yewte ko fewti muradi winda wawla en ko be tumbondiri hanki e nde ala tire jeedidi lewru janvier fi dartugol muradu ndum tippude ko tawata kon o happu mo be jonnino nyande cappande tati e go lewru decembre 2023 woni ko jofi SPPJ woni ko tawi e hore nin se haka fewndi do gouvernement o wonali ko acci ngakkingol golleji winda wawla en ha maytindingol réseaux sociaux ji din ko dum wadi se be bindi e boje dun non ko yaltugol webita met
fottu bernde mudum e denyala de sappo e jetati noga e didi e chapande tati leur janvier won dum arde ka der leedi meden do fi ko burini en jentoto do Amadou Ribari himo tawda e ndusal du syndicat SPPJ men jonnuno gouvernement on le 1er janvier ha le 7 janvier fi yobe yettu e boreji din fobe akita bruigol media kini be akita réseaux sociaux ji din on ultimatum fi la ni hanking bureau exécutif national SPPJ on jodi haldi fotti ko be yettu e boreji tawata cette fois-ci e boreji tidu di fi pousugol gouvernement on yobe akita réseaux sociaux ji din akita bruigol media ji din on ko honnum ko le 18 le 22 et le 30 janvier ni canal journaliste technicien pour nodda be be noddi jama la guinée on faut yo yaltu men nyande siwa consigne modor de grève kala kamé indi do yo mobe fi on grand rassemblement di ko popo yaltu wara do holla mettu berde lamu mum fi yo akki de réseaux sociaux di fi akki bruigol media di ning si tawi har gouvernement on do le 18 le 22 et le 30 be yestali e bore di fi akki sugol réseaux sociaux di ning akki bruigol media di ning e bore di molna di kadi yettete à partir du mois de février 2024 dum do men darota ko men akketa tanke be akali internet ton fayda dum nako arkinon idi hanking kamel lanci o communication ngamel ngale constati fuddi changement seda idi hanking mais ina changement on veut un changement total internet déjà go no martir de mais ko réseaux sociaux ji dim de bloqué donc les réseaux sociaux ji be do accuser tanke be akali non sendika on darota ko walota ko ti be fala no be nangay ko be soka ko men darota ko men continue combat hôpital Sengi uri don hewtiro en hella lola yawtengo fewti muradi mettu bernde e deno kuro wietende famba duje yadun ga prefecture lola don don ko ciudi hewdi woni ko bonna dun non ko bawto haray mettu bernde ko fokkintini bene e be jemaaji gonhodo woni don ko be yani e ciudi hewdi ko je benne ay be bonni e wi kumpite we bitade den ko suka be dido woni ko bagine o wo jawle dun no woni somboyo sandar mamori en fawu juude ko tawata ko non dun do wonali ko walani jemaaji gonhodo be yani e di ko doli ko hodi bene ay be bonni do muradu heseru lansine kamara jea do ngo hodo wietengo fambadu den do dudo be nya kondo be men golla be osi te gine news wonno ko seri tedi ko nguri do karanu harmi ala kano kure hari lanka ngesa ko bay mi hewti tiri don mitay jamaaji din hino webitu de mettu bernde modun dun no woni sombo yo cuudi hewdi bonne ko jey bene aybe mohammed bamba e sengo mako tawdaado ko fewti haren dartugol murari ko fewti ngakereji e bene aybe hella gine forestier woni ko holli don ko jamaaji di watto daade meron den nokure woni ko hikki yeso o mettu bernde fi yanugo le benne aybe bay woni ko buu e mabbe hawra e mudum ko du wadi yo be wadu hito tedda paden ben hewti don fay juude ben tumiraabe ko fewti hikka gol yeso fagita non dum muradu din non jamaaji be berde mun juruno wonno ko ari bonni din nokkeli yaade motoji watto daade dammi hewdi Musa Kamara horejo halfinaado ko fewti demangal ene ugongol hellaka sare don woni ko holli ka fewndi do haray hibe yewti dude horebe bem fi wago nyawndugol denga kere don hôpital sen iwri don en hewtira hella sigiri yewte ngo fewti muradi albalawji din bayende aseveres jego le janvier ko fure woni ko hita e nokkure ko karbira yeyete hella o quartier energie yeadun ka commune urbaine sigiri anda ki non ko hombo woni ommo lajal mudum hubi kono e wi kompite be bitare dem haray himo mari wa dubi cappande tati goddo njulajo sediti do dum muradu dun ko elage brema woni ko holli ko bimbi ko hewtiri ka nokkure ko yeyata don dun ka boutique mako woni ko tayi fure on suka don hino wali don kumpite non iwruda den hella kala butane woni ko be taski be holli bawto haray be taskade fure mako on don hino way wasitai ko sahimbina do haray o wara nokkugol o adda o wallina hella on station service don ko du woni ko webiti docteur Lassie Gila Vogi goddo e gollay do hella kala butane mawdo sigiri horebe non ciuri nyawirde din ka prefecture sigiri do woni ko holli be fokkintina e tewtew je fi andugol ko hondu woni sombo hubugol lajal on suka don bay non ko fi muradu angal hiware wonde yewtude fi mudum en andintinai hella kadi sigiri ton hanki e ndeyala tire jeedidi leru janvier 2024 ko suka abiri do bonanni be woni ko acciti lo wande e suka jaso kange ko yura no ka golle makko bawto dun haray be barminimo be yaadi kadi ala mo huto tan fi dabbitugol on kange dun non ko hakkunde di district jididi tomboko e kurako jeya don ka prefecture sigiri e wi kumpite hebodo den hella kala butane woni ko be holli be bonanni e bedido ko be acciti lo wande mabbe nen ko hawri kaka koyngal makko nanal on non hawraado e mudum hino wi'e yaya bari himo mari wa duubi cappande tati ko jombudo himo mari gedalbe kadi dido ka sayon fewndi do himo jokkiti nyawndigu makko ngun kala butane mawdo sigiri hôpital
jokkito den kumpite men den sen yure dun do yewten ko fewti de nyaawore ko humiti di gangannaaji waduno di nyande no ga jeetati septembre de hitande 2009 ko tawata dun hino darnano bilande nokkure sumi hella capital meden Conakry du woni ko fuditi hande de tenerre Mohamed Kaba noddirteedo Escobar wonno do commandant salon on fewndo ngula mu Moussa Dadis Camara ko kanko wonno ko hewti kalegal ko der non di yewtereji makko wonno ko sifiedi ko nguri do ko mi wonno commandant salon on nyande no ga jeetati septembre de hitande 2009 e den bimbire tumba jakite wonno ko hewtiri kabiro Moussa Dadis Camara bay o yalti o nilanta mi jabu haray lando yalta don sina dun siwari o fawa ilan juude sayji seeda bawto dun don Moussa Dadis Camara wonno ko yalti on nilamme foyo men mo bondir men yara ka stade kisabe sahim bina men men fo minni dun don wawata gasude mi wawata accude o yalta on nilan sitay haray hilan suusi dun don mi inni mo der den kongudi di woni yewtude don mi wawata accude o yalta ko bawto dun woni ko yiltiti kabiro makko ne bitali do Moussa Dadis Camara wonno ko yalti on nilami faabike mo don fota ko dun woni ko atti hollude don Mohamed Kaba e der non haaju goto wonno fayntin kon tedda padeji holli hari no wodi baafal yaltirtengal kanokko ko wonno do Moussa Dadis Camara ko tawata hari jemaaji din humpitaaki ko gani no yewtugol din kongudi makko nyaawore de wonno ko jokkiti ko tawata ko avocat be wonno landade mo lande ko fewti hare den nyalande humpital fi jofingol kumpite men den e yewta ko fewti muradu nyaarangal hay si tay dun do wonno ko satti fota fi hebugol ardotodo demo jobere federation guinéenne de football dun do woni ko lati wonno sati nira nono e de asewere jeego lewru janvier 2024 ko tawata ko Bouba Sampil woni ko todda don fi haray ardagon demo jobere don wonno ko o fodiri o dimmojo makko e der temedere den ko yata chapande tati e jetati ko tawata dimmojo makko ko e bi e der temedere den ko noga e jeedidi bawto non haray o toddede ardagol en dem mojobere don Bouba Sampil woni ko fodi don o moto daro fi no muradu yana ngal yarira yeso kaleedi men lagine do en jentoto mo do kanko tigi convaincu que je suis le président de tous les membres actifs du football guinéen taw de non mido felliti ko mi woni horejo jokkube fi ko fewti lato ballon on fo lagine do na ay nugol ko fedde go mi ardi mi andintina do fondo ango min ekipo ango men golliday e kala taw dado e ko fewti lato ballon goto bugitetake fi fokki tingol wara golleji fi bantal lato ballon tentini e boreji urudidin ka fi faton do fo fi nafa mojo bere mende golleji buy non no habbi en amedem fi bi fondo wadugo lingolleji fi nafa sukabe memme tentini o beltade fi lato ballon e ngaduray taw fi fokki tingol kipu mengo tawde go fo lotiro wada go Cote d'Ivoire kale de Afrique fo fo lotirta dun ko ende hitande 2024 do de nation Cote d'Ivoire 2024 humpital ko tawata non haray hibe tawdano e ngal tumbondiral ko fewti haray toddagol ardotodo demo jobere federation guinéenne de football immoro ben hella ka fifa kambe kadi woni ko be fodi don wonay ko be iwtiri bawo be tambiti haray o kippu jojjinado do kesum fino muradu jana ngal yarira yeso ka leedi lagine en jentoto do Gelson Martinez. Le message que je tiens à faire passer de la part du président et du secrétaire général. Yotandendo e inde persidango a hewti jukkito makko ko yen fuddo kisangol le ko be fokkintinire bantugol de tay njane katawata benno no accida horemu menen dun don newanaaki men be waltoto on be wallira on jawle be lujjo me hikkano yeso baye fowi mum di leydi ana ka accidede horemu ko fewti lato balongo ka wonden do delegue be buyi ko sukabe wobbe ko men gore wobbe kadi arano yeccila wobbe kadi mari gandal fimu gandal gal be wallir bay sen jonindiri juude e wawa wadde golleji battindi mais je suis persuadé qu'ensemble on peut réussir à atteindre de grandes choses humpital musi be jentibe men on fami ko dedo kumpite wonno ko me yobani on hande me weltani ko accitu don haajuji mo hido jentime sitay ko dum moyo wo muwi entindo e kadi di saaji wondi arde fifiroji kumpite go wassalam